Ɓay hiɗa jooɗi, alaa waɗde hito, alaa waɗde fus. Min mi jooɗike, mi jentike ma haa mi ronki. Fus si alaa wowlande ma. Mi habbike ma haa mi ronki, a wowlanaali lan hay fus. Fii ɓeyngu ma. Haa jooni ko honno woniran ma? Ɓay ɗa anndi ñanden kadi mi joɗɗinii ma en yewti. Jooni noon ko mi faalaa ko yaa jombu, parce que ma hewtanii jombugol. So a inni noon a ɗaɓɓataa ɓeyngu, ɗum min mi immoto mi ɗaɓɓa ɓeyngu, min adda min jonna ma min e baabe ma. Mais so min a yi'ii noon min addi a innataa min a faalaaka. Ɓay min lanndike ma haa min ronki. Eyi, ɗo on tigi neene salaki jombugol. E sago am faalaaka accude haa feƴƴi noon hara min jombaali min kadi. Ko noon e waɗde. Jooni eto fewjoɗa e landoɗa baaben ma kadi. Fewjoɗo. Ndaare ɓen ɗon kañum kadi ko honno jogori. Ɓe ɓay noon ɗon anndi hakkille baaba en ɓe. A miijoto ɗum ɗo, ɓe waɗa ɗum ɗo. Naa ko miijiɗaa ko, maa naa ko faalɗaa yo waɗu ko, naa ɗum ɓe watta. Kamɓe ko ko ɓe wi'i kon tun. On faami ka neene? Ko ɗum, on tigi no laɓɓude gite ndaar si yiyay mo faalaa. On tigi kam faalaama jombude kañum kadi. Depuis wowlan ɗo lalan jindude, mais na on tigi. Jooni mi nani ko min ɗalan ko. Mi weltori. Yo Allah waɗu barke e ma. Amin. Kay tun a weltinii lan. Yo Allah waɗu barke e ma, tampata. Amin. Nani? Ñande wo ñande innu amin. Amin. Jooni min noon miɗo faalaa naatude ka suudu ɗo min. Ah, min kala faalaa yaade ka gore jam wonde ɗo. La yaade ko mi yaha. Aw, hara noon a neeɓaali, nani anndi baaben ma yiɗaa ko ko jindata. Ah, mi neeɓoytaade. Eyo, sa egginan. Programme famille on ko ɗum waɗanno. Programme famille? C'est-à-dire, mi faamaali. Hedde, miɗo sonji ko suudu ni ni. Sonji? Ko ɗum waɗi, ko ɗum waɗi kam, sonji to woni ka alaa ko dema ñaama, ka ko ɗum waɗi? Ɗum, ka an, ka ɗum ɗum an. Nde hannde gooto mi hawtande haala nde sinaani. Ah bon? Ah, ɗum noon, a yo nangeɗi ma, parce que min kadi ko wonɗo ama fini lan déjà. Ah, nange ma mum pa. Ko papa en o ma. Ko goɗɗo yalti toon fii am. Ko mo faalaa jombude quoi. Jooni noon min mi yiɗaa on suka ɗum. Ɗa anndi la yiidude. Min ko an mi yiɗi. Sagalle kadi si en wonday, ko enen ɗiɗo. Hay si fii mariage miɗo wakkili entre men, kono mi yiɗaa oɗon jomban ma. Ko on sonjaami wonde e makko fami. Binta. Ko ɗum, ko fii ɗum no wona bonnande ɓernde ma? Fii ɓe ni o tipi vraiment e goto suka goo. Ah, an ko ɗum noon ɓuran ma ɗum ɗon, ko taw ɓuran ma ko en jokkondir, ɗum ɗon ɓuran ma. Nde ko ɗum ɗo woni ko woni ɗum. Ko goonga, c'est vrai, ɗe weldi. Ɗe yiɗindiri, neeɓi ko wondude, en aldi piiji buy. Kono si ari piiji gooto taw, ɓe wata feƴƴitaade mawɓe, ko yiɗindirde o ene. Tawi woni ɓe ndaari, ɓe tawi ko kittirgol ma e suka goo, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude, pellet ko ɗum ɗon moƴƴi. Enen ɗiɗo, c'est vrai, ɗe weldi, ɗe wondi, mais ko keleyaagal woni hakkunde men, ta yeggutu ɗum ɗon, maa ko luttata. Fewndo ko wonɗaa ɗo ni ni, a fotti, a laɓa, hiɗo ma o no faala ma tigi tigi o. Hay min sago am, sina an affaire piiji seytaane fuɗɗorduɗo en. Hano vraiment, min jombayno ma, kono an tigi ɗa ndewa ta jombindirande kadi. Ani ɗum ɗon, na men o jaɓata ɗum ɗon. Jon ko min tawa, Sey ɗa yiɗi la. Hawri ɗa yiɗi la. Sabu ko mawɓe maaki kon. A faamude? Min ka noon la yiɗu ma haa ko feƴƴiti. Billahi sago an en seedata. Mais so tawi fewndori ni e wata feƴƴitaade mawɓe. Jeejima so tawi ɗa yiɗi la, waɗ ɗum ɗo. Anta noon, so waɗaali ko ɓe mawɓe maaki kon, e wata jokkondirde ko weltaala o. Kasi soñje lan, anndi soñje lan koye min kadi, kono mi yiɗa an kadi avenir ma o bonani, parce que anndi ni, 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 hay woodi rewɓe mo ƴettude kaɓɓe gol naɓa ko juulirde, toroyna vraiment, walle lam heɓa dewgal. En no goɗɗo heɓi ko yalta fii ma dewgal sunna e fari, laccu jaɓa, mi jeejima bébé, ha? Seeɗa yiɗi. Ok, bébé. Jooni ɓay ko ɗum wiɗan tan si an to seeɗa quoi. Nani? Woni o mi jonnoyto réponse. Mini fus tan mi wawatama haalande. Hein? Aray, laango habbima. Kono ta yeggude tout la yiɗuma. Kono haala ma ko kadi ko laaɓal ngol ma. Sinon la o ma yenude. Vraiment, min, ah, non, hannde bébé ko welduɗen kon fof. Ta jaɓo o jomba ma. Accu wontiɗen fiya lay, min lawa engagade wonde ka, lawa ma haalande ɗum ka. Parce que a yiɗe ɗum ko woni waɗde. Mais ko annditata naa ko luttata. Parce que no waɗde yimɓe buyde reeni. Nokku falaka, sifa ɗum ɗon heɓa ma. A faami? An la yiɗu ma. Ɗum ɓe jottama ko bonanta ma. Ɗa anndi ka? Ah, jooni yo mi yiɗitoro na habbi ma. Ah, ok. Jooni a wi. Ah, bisimilla jaɓi, ha? Jooni ko téléphone. Ah, mi weltike wi. Merci beaucoup, ha? Ñande wo ko haala wi. Ça fait mo be si jokkaani ko jokki ɗum hanena no moƴƴi ɗum, ha? Anndi. Eyo. Ɗo jooɗi ɗo, a wiyata aɗa yalnooji si. Nini Guinée. Ko yer ko ɓe ƴetti lekki o ɓe dogi. Kono noon. Jama on sella. Ɗum ɗon ko noon wondude. Ɓe transformi o lekki ɓe gartiri jus. Kono wona kadi hannde o ñande ɗon jogii toujours jus hiɗon yara. E, anndi kono mi falama yewtude, parce que mi yii e ma piiji gono toon, si mi fanki tun, a memmintaɗi. A anndi. Awa. Donc le, karnam fewndi ɗo, si woni haa Allah okkorima ɓiɗɗo. Piiji gono toon ko an immanto daranomo. Fii honɗum? Ñande janngo ko mo ɓe lamtete responsable famille mum. Ko noon. A anndi. O paykun, o njanɗi. Mi yiɗa accugol haa o yalta juuɗe. Tawa mi ndaaranaani mo fii feere njombugol. Donc, ko ɗum mi waali, mi micciti min ni haray ko e wattan hilla, wallindiren, ndaarana mo o njomba fewndu ɗo. O ɓeyda kadi jokkude soobe. Oh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Min kadi, ko ɗum ɗo mi faala nande junngo mum. Allah waɗi ko min e onon wondi ɗo. Naam. Mi wawata wolde haalaaji gon toon. Naam. Hara on memminanaa ɗo. Min kadi ko faale am on noon. Ko ɗum waɗi, ko ɗum sendi gorko e debbo. Anndi. Eyo. Eyo. Na hannde min kadi mi faalaɗo ɗo, kono ko onon mi heɗitino. Ɓay noon Allah waɗi on heɓi on yiɗi ɗon on jonni lan. Naam. Min kadi on wowli ko welata lan, ko wallinta lan ɓernde. Alhamdulillah. Jooni toon kadi o hewtuɗo ɗo hannde, no hewtiri ɗo hannde. Ko haala ɗum ɗon mi woni mo jonnude keren ni. Parce que min ɗo o yaltugol makko toujours jindo yaru ɗum mano, kono ɓe wattata ɗo haa ɓe watta fimude. Annde ɗum kawti garti fimude o. Jooni ay ka yiɗa moƴƴitade no woji joyi. Ɗon ɗon dey. Anndi. Aade luuɗa haalaaji. Ka watti deƴƴude o ta lanndito. Anndara hakkille ɗe faalama sansude. Ɗum ɗon ko noon woniri few. Ɗum ɗon ko maaki ɗon ko goonga few. Yo ɗum ko Dramé. Problème wo ala. Si Allah jaɓi, naam, no hewtiri ɗo, naam, ko ɗum ɗon woni mo joɗɗinde fii mum kereni. Eyo. So inne watta noon, ɗum ɗon hara problème ko junngo. Ɗum hara e maɓɓe ɗo. Ay hannde fayɓe hannde a inna ɓe to njombo. No ma lere ɗo, ɗo no rewtitiri ɗo. Ko ɗum wayno ko sikkere ɗa. Mi fottuno ɗon e goɗɗo. O darni lan. O yewti lan o mo faala. O darni lan o yewti lan fii dewgal. Min noon ɓay nan anndi na enen tun woni ɗo. Ko enen ɗiɗo tun woni ga. Tawi mi wata marde ɗum noon. Tawi mi ar mi haalna ma. Na noon fii kadi ko boni de o wii lan wo ko fii dewgal o faala. Ɗum ɗon mi arno haalango on. Mi yam, ɗum na problème noon, so tawi de ko dewgal o faala. Na problème noon, kono noon ɗa anndi jooni génération mo o, jooni confiance a ɗuuɗa e mum nani. Tawi ko goonga o ne woni e mum, ɗum ɗo ngatta hannde mawɓe en ɓera ɓe wallita mo, yomba ma ɗum na problème noon. Min ɗo ko o wii lan wo fii dewgal, ko noon o wowliran lan. Ok, na problème. So tawi ko goonga woni, wara yo tawa lan mi yaha ko moɓɓe, mi wallira, na problème, na. Awa, hari ko haalangol ma ɗum. Awa, mi ñaami. Jarama nan. Awa, jooni noon ko suudu. A ñaamata? Mi ari taw, na yaaden fowto. Awa. Honto ɓiɗɗo ma woni? O yalti. Ayda wawi wonde ɗo, si weeti bimbi, ko arugol mi nawna e ha mi maaya nder ɗo. Ko arugol landolan si baaba ndikki, ɗum ala tum. Si mi andi ko an makko somodi. Ko miiji ɗon kon, ko miiji ɗon kon. Hajja, hoyti non e ngal. Ko mi neɓuno kon, mi raɗaki ma, koye ngal woni laatade. Ɓa so o fijiri, o wonanta o suka. O fijiri o hayroto ɗo, ha o ƴetta ɗo reedu. A ƴakkay bobo mum. Ah, ɓa Allah ɗi noon kay ko ɓiɗɗo mo. O kay ɗo duwa mo. Wiyete bimbi, wiyete bimbi wiyata mo yimo layɓa ɗo, yimo fitta ɗo. Mi andi ko angi ɓiɗɗo ma on somodi. Mi andi ɗum. Mi wone ko nder suudu ɗo, mi nawna ha neɗɗo mayde ɗo, o arta landal baba, baba a ndikki. Si weeti bimbi, mi yiyata ono layɓa ɗo miram, mi yiyata ono fitta ɗo tande. Wiyete bimbi tun o yalti o luminunnono. Sa accani, en ngal so o yalti ɗo, o haylike ɗo, ha o ƴetti reedu, a ƴakkay on bobo. Mi anda so ɗum henan magoy. Ko accu, accu, kori, accu. Ko tiye saminata. So, kono mi ala haalde fus. Programme o, kono woniri? Ah, ɗo programme o nde, ina faala. Ah, problème ala. Mi yawno ka bappa. Mi e bappa mi yewti. Kaw kadi mi noddira ɓe téléphone mi yewti. Mi ɓe joni programme o ko honno. Ɓe wi joni kamɓe ko ɓe to ɓe heɗiti. Ko ɓen ɗo wi ɓe wo joni ko ɗum ɗon ɓe woni wadde. Ɓe heɗiti ɓen ɗon. Mi wiya problème ala, min kadi ha elan heɗitiɓe. Jolla ngarɗe en ɗo yewtay. Famodire ngenen ɗiɗo kene. Mi anda ko honɗum miijiɗa, ko honno woni geruɗe o programme ɗo, ko honno woni miijo ma ngo, andinala e faale ma o. Hara si papa en ɓe to yewtidi, ɓe landike lam ma ɓe haalani lam, hara no wodi ko mi haalana ɓe, ma no wodi ko mi yewta ɓe. Nani? Ah, mi nani. Ah, min kadi mawɓe men yewti, tigi tigi ɗo, fayde, Ousmane ka, par ce que on ti préparé ki. On ti préparé ki, mo préparé te kon fof. Ayi. Ɗo hannde kadi, ko onon ñeɗi. Ah, ay ko noon mi faalira. Ah, problème ala. Joni heɗitoɗen bappa en. Ah, waaw. Ɓe wi e wone mbawɗo ɗum. Illa. Koko. Koko. Ko min Mara Sall. Ano? Merci. Seeɗa. Walle. Jokka. Nerdino. Mi nerdi on mbawa mi yiila. Ne. Honno? Ah, ala wono. May, ok. Ɗo quoi. Sinon, kono, Ah, ko min anan. Ne. Mi nerdi on. Mi nerdi on ronke. Ay, sabuna ko mon ɗo no fooɗi. Ah, no, no, famille. Ay, ɓe jam. Maɓɓe no yewtuno seeɗa. Fii ɗo ko maire ɗo ko fii ko yewtunoɗa lan kon. Mi haalani jajan, o inni lan ɓay ko fii dewgal problème mala. Hari ko ɗum maire man haalan ko. Kay ɗa andi ni ko goonga wonɗa na sama kala. Par ce que mi andi onon woɗɗo ɓen jooɗi. Kono ɗum watton juuɗe, innon ɓe ko fii mariage faala ɗon. Mais tawa hara na ɗum faala ɗon, ko faala ɗon kono ɗon. Tawi noon ko fii dewgal faala ɗa. Ɗa wawi yaade yewta ko mawɓe amen. Ko ɗum mari mi haalna. Ok, nani ko wiɗa ko. Ah, min déjà famille on fof no waɗi prêt. Ɓay ko mère a wi yo mi ɗaɓɓu mo mi jomba. Faami? Mi ɗaɓɓu mo mi faala e hiɗuɗo la. Mi holla ɓe, mi naɓe, a, ko ɗo mi faala, ko ɗo mi heɓi hiɗuɗo la. Faami? Min famille on fof no waɗi. A nayi goɗɗo tun jiwo labaaɗo, ma weloowo lan, hara o hiɗa lan, o hiɗa famille an. Faami? Mais o hiɗa mi, hara o hiɗa famille an. Mais ɓaɓe wi mi ɗaɓɓu. Mi yima, mi ndaari, mi tawi a weli la. A faami? Ɗum si mi wowlan. Min famille an on waɗi prêt fii, ko fii famille ma on tigi jiɓi si hara hiɓe hiɗi. Non, min famille an on, problème alaa e maɓɓe kamɓe on. Sey mi expliquani ɓe. Ɓe ina. Ɗeɗo balɗe fof tigi wayri arde ga, mais golle ɗen quoi. E on tigi noon no heɓi ɗo des grands problème seeɗa ni, faami ka. E problème seeɗa ni. Ko seeɗa ni de, ɓay ko problème ka famille. Ok. E ko bureau an wolani mi ɗo ko fii jombugol quoi. Faami grand. E mini noon mi yahi mi ɗaɓɓi jiwo. Ha mi heɓi hiɗuɗo lan, miɗo hiɗi mo kadi. Mi yahi ka famille maɓɓe fof. Famille maɓɓe fof no ɗuman ni quoi. Ɓe weltori vrai. Kamɓe kadi ɓe wiilan hiɓe yiɗi. Ɗum noon mi ari kama ga wolangol makko. Mi wolani mère am, mais mi wiyan taw min yiidaali quoi. Annda ɓen ɗon ko wolani mi. Walani noon ko a wonɗo grand jango. Ɗum si min ni mi ar mi hewta kama ga quoi. An kadi jonnalan solution seeɗa. Mi annda ko honno mi gerdata. Ok, mi nani ko winnuɗaa ko. Bon. Déjà, miɗo weltori taw ko ɗuuɗaa ka maa kon, arɗaa haa ko an tawata ko min wonɗaa ɗaɓɓirde solution. Min feti ko min natanma, ɗum naa problème. Ɗum ɗon wonaa problème. Min la wiide hara ko a jattu goɗɗo maa ko problème hara ko soori maa ko problème de maison famille, ma familial. Ɗum, ça, c'est pas un problème. A faami? Yo Allah dande problème, danda ɓiɗɗo kala julɗo problème. A faami? Ɗum ɗon min ko mi innata ko welo welo. Hein? Si a heɓi hannde innoowo ma, joom, anndu on ko giɗo ma. A faami? En fof hiɗen anndi ni duuɓi alaa. Hein? Donc, jombugol ngol law, c'est très important. A faami? Goɗɗo na yo innu ko ha fanni man o heɓaali jawdi o jombata. Ɗum woni trompude jama on. Est-ce que ɗa anndi si ɗa muyana jawdi? A anndaa ka? Ok. Donc, woɓɓe kadi si ɓe jombi, ko ɗon arsikaaji maɓɓe ɗin firtoto. Min ko mi innata ma, conseil tan ma tun. E nder ɗum ɗon fof, ko wota jombu mo yiɗaa mo. Ma an mo a yiɗaa. A faami? Sa yiɗi problème ji, e divorce ji fof ma ɗi problème ji ko yimɓe woni warindirde, couple ji si warindirde, ko ɗin problème ji. A faami? Kono jama on faama. Ko min tan ma ndaaru, so tawi woni a heɓi welɗo mon, haray alhamdulillahi rabbil alamin. En fof ɓen ko ɗum ɗon, e toriɗen ko ɗum ɗon yimɓe, a faami? Haray min ko min tan ma ko yo Allah heggindini. Ɗum noon tun waɗi ko mi wolno. Ɗum na problème noon de. Ɗum ko welo welo noon. A faami? Wakkilo. Ɗum ko ɗon marta ko mi wolno ma. Wakkilo moƴƴa. A nani ko mi yewtu maa ko. Ah, min ko ɗum ɗon tun mi mari ko mi ɓeyditana. Awa ga, merci grand. On tigi weltori moƴƴa noon, billahi. Ko jonɗalan ɗo, solution mo jonɗalan on, ko solution moƴƴo quoi. Ay nene gooto an ko hawa ni yewtirta mo. Faami ka grand. On tigi weltori, billahi. Ɗo ko en famille gooto. Nan. Awa. Kala ko mi waawa ma wallude, inchallahu, mi wallete, min kadi. Ɗum on tigi, on tigi ra. Depuis welduɗen, anndidirɗen, ɗum si on tigi ƴettirma wa nene gooto mum quoi. Say gooto mi wolnaali fayda sina an, ɓay anndi ko an waawata mi wallitaade. Joni mi koyta. Wa grand. Grand on tigi ɗo taw yo yewtu. Enen, ko honɗum miijiɗaa? Ko ɗum mi faalaa yewtanan hannde, mi annda. Ɓay jooni an e neene ma piltu palto ko jokkoɗon ko nder suudu ɗo, ko mi alaa faamude. A jaɓataa yiide, a jaɓataa joɗɗo yewten. Hiɗa haylaade tun, hiɗa haylaade tun, hiɗa naata e ndu, yalta e ndu. Yewtu lan ko honɗum faalɗaa? Ko ɗum mi faalaa anndugol jooni. Eh, baabe, on anndaa ko mi faalaa? Ko sa haali ko mi annda. Ah, baaba, min o yaltuɗo fii an ɗo, min mi faalaaka o ɗo fes. Ɗa anndi ko on, Fatoumata Binta, mi faalaaka raɗagol neene ma ko galle ɗo, kono ka wonta sambo mi raɗo neene ma nder ɗo. So a fijiri innugo a faalaaka ngal dewgal, ko an e neene ma o yaltay, yaaron ni. An on non, ko mi warte makko. Kisa ɓe nana mi wariima, mi wartike, mi wartike on, ɗum wana woni fureeji ɗiɗi. Ɓe ara non ɓe surrida e nokku ngootu. Donc, si mi faami neene ma yettike ma ta faale ngal dewgal ne, piltu palto an e neene ma ko jokkuɗon kon ngo, ko cuumuɗon ɗon kon jokkuɗon kon. Ni ɓay tun an e makko naati ko nde saamu nder ton. On sukkude anndi ko yewton kon hara silan janngude ko terrasse ɓe ara mi jentaaki ne. An wiyete bimbi tun, mi alaa faamude fus ko jokkuɗaa. A arataa tawa lan joɗɗe yewten. Wiyete bimbi tun a yalti, hiɗa naata e ndu, yalta e ndu. Seke an e neene ma ko suumoduɗon kon nder ɗon, ko jokkuɗon kon ɗon, ko Allah tun anndi. Jooni non ko on mi faala a yettolan ko, a yettolan ko honɗum miijiɗaa. Ko wallahi sa fijiri ngo a faalaaka o gorko Fatimata Binta. Kori accu. Ko ɗon maayata, ɗon, ɗon, ko ɗon maayata. Si tawi woni a faalano kan, a watte faalayde de. So o nodditaano ma, wattu mo noddude. Ko ɗon maayata, ɗon. Kono ala, min ɗo mariage forcé, min mi alaa. Mariage forcé, mi halkete jooni mariage forcé. Hiɗa haylaade, hiɗa naata ndu, yalta e ndu. Ko a ƴetɗo reedu. Hi? Kere mi fenay. Hi? Mi fenay jooni ne. Ko ɗon maayata min, ɗon. Ɗon, sa fijiri innugol, a maayata ɗon. Ko mi warata. Mokko. Baaba, ko min ni on mariage forcé. Min mi alaa e ɗum ɗon hannde kadi na. Mi alaa e mariage forcé. On accay woni, si tawi mi yii mo mo mi hiɗi, min non ko oɗo mi yiɗi, hara on forçaara. Neene haalnaaran fus fii o affaire mariage ɗo. Ko min wii woni mi yiɗaa. Mi yiɗaa de, ɗum ɗon kam mi yiɗaa. Neene. Naam. Ɓaawo wowlaninno fii njombugol ngol. Sikkan non, na ukko tun, yigol welo ɗum tun. Wiya ko on ɗon faalaa ko anndi sa hiɗuɗo ma, sela weloowo ma. Mi gindi haa mi hawrondiri e oɗo. Oɗo weli lan, mi ndaari mi tawi kadi kan kadi, imo hiɗi mi. Mi faami. Mi inni mo non jooni, yo min ngartu ga, o wiya ka amen, ɓay mi kanko kam mi wiyi ka maɓɓe. Ko non woni. O faami, o wiya ka amen ga, baaba en yamo, onon kadi yommo. Wallito ɗon lan. E kono wonno. Oh. Jiwata na alaa to? Jam tan. Famille on ɓe fof ɓe jam? Ɓe fof ɓe jam. Awa, mawɓe. Ɓe jam wayrata. An innde nden ko honno? Marama Sadio de inneteɗaa ni? Awa. E ɗo hawri few. Ɗum ɗo, ɗum ɗo tangata baaben ma hewtude min yewta e nani. Ɗon man hara mi weltori ko fii ko arɗaa kon nani. Awa. Ɗo tigi tigi on. Si baaben makko ari, min yewtay. Kono an kadi neene mi lanndo ma, aɗa yiɗi o? Ah, mbiɗo ɓayna mi fen. Kono welalan no walanoo ɗo. Hiɗa yiɗi, hiɗa yiɗi bihi ko woni ɓaawo makko. Alhamdulillah, parce que ma, menen ko men faala. Ko yiiɗo ɓiɗɗo amen o yiiɗa min kadi. Menen ko mooɓa famille men ɗaɓɓi na ko lancana men famille. Ɗum ɗo hay so wulaali. Ah. Menen ɗum ɗon taw hulu, on tigi suɓu taw haa on tigi gonga ɓe munnaaki ƴetti. Wuddutu gite. Anndi baabe. Hulu problème ji baabe ma, hiɗa anndi. Mais problème ɗo jooni alaa. Jooni si baabe makko ari, ko woni o en yewtay, nani? Awa. Ah, ɓee ɗo ɓay mi yewno ka maɓɓe quoi. Mi de jaaje makko, kamɓe kadi mawɓe wuura quoi. Min ko mi faalama wiide, ya accu haylagol ma. Ani ko dole waɗude e baabe ma, mi jeejima accu haylagol. Mi jeejima fii Alla, ɗum ko ngo haylagol ma. Ah, neene, min mi alaa haylaade ko, min mi ronki ga haala koy. On anndi min miɗo connecté, min mi yiɗaa haala koy. Ah. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Jaro. Na alaa toon? Moɓɓe? Ay, ɓe jam. Ɓe jam. Alhamdulillah. Golle ɗe? Ah, jokka. Eyo. Yaltu kadi. Jaro ga. Eyi, min ko jaro. Hari joɗɗaa ɗo. Na alaa toon? Eyi. Ɓe ko ɓe jam? Ah, ɓe fof ɓe jam. Golle ɗe? Ah, no jokka. Eyo. Ah, no jokka. Na alaa toon fof? Eyo. Okkore ɗon ndiyam. Fatimata Binta. Naa neene. A okkori o ɗon ndiyam yo. Mi anndaa o ko ɗum jokki e nder ndu suudu. Habbe o addana ndiyam nani. Awa. Ih, accana mi tewaaki. Ah, vraiment, esiraaɓe. On tigi ɗo tawi hewtu ka monga quoi. Ɓay nde ñande eno yewtugo ka téléphone, mais tawi fof gasta ka téléphone ɗon quoi. An kay noon jooni mi hewtu ka monga. Tawi miñam mo sifanike on seeɗa ka. Ko sabu ɗum hewtini. Non, na problème gon, ɗum ɗon ko saɗi won ko tooli nani. Oh. Na problème, yewdi em, fuɗi yewde e moɓɓen quoi. Oh. Mais ndaa ɗo baaba en fof no waɗi prêt. Ko ɓeyni koye mi ndaar mo, mi hiɗi on e hiɗuɗo lan o. Jooni noon mbaɗmi fotti oɗo, vraiment o welii lan. Ah. Kan kadi o wii lan imo yiɗimmi. Tawi jooni o ara quoi. Awa, na problème noon. Ɓay ɗon anndi noon jooni worɓe ɓen jooni. Problème maɓɓe o, ɓe haalay ɓe watta. Ah, anndi woɓɓe ko noon wayi. Ah, ko ɗum ɗon. Sina tawi ko goonga won ɗon, non na problème noon. Mi fuɗɗike yewtude maɓɓe. Awa. Non na problème noon. Monsieur Dramé. Naam. Haala ka wawlannoɗen Lamine kon. Naam. Wo o nani o jaɓi. Min heɓi jiwo o. Kono so yii jiwo o, onon tigi o walanto, mo wertoto few. Sabu na jiwo mo foti mo dani. Naam. Ça fait? Min fii aduna jooni hino ŋarɗini lan. Ko hay ka suudu ma, ka galle ma tigi, tigi. A waɗa e proposition haa gasa, ɓe daro ɓe bonna. Tamminude ɓe bonna. Parce que na ɗuuɗuɓe woni nder ga. An bonna. Kombo woli fiye kumpay kum jombu. Ko min ka. Min ko mo. Ko honno an e makko wawaton heɓirde jiwo, min mi anda hoore e binde. Hein? Parce que min baabe makko miɗo ɗo. Min ko min memmini fiyo jombu. Ko min andi, parce que hande kan non fewni ɗo, wona ɓeyngu raɓɓete, ko esiraaɓe raɓɓete. Hein? Sa yi hande dewle ɗen ɗe moƴƴa, c'est parce que piiji ɗi ɓe tefata, ɓe yurnota ko ɓe ndarra moƴƴa. Jooni noon min mi proposé, an a hawtike, ça fait an e ɓiɗɗo ma, ɓiɗɗo ma on hiɗo waawa wuufuɓe toti. On hoccike tun, on jittike. Onon on heɓi, lanndi ko e wawi yaw duɗɗe ɗuman ɗe jombo lannanaɗo. Problème ji noon ɗi fof, ñande ɗi fuɗɗi memminaade o, min ɗi yanta e hoore am. Si min maaki mi dari, innde an nden noon bona. Ina anndi ko ɗum welatanmi? O oyi. Sago am, si ɗe wondi, mo be ko jontu goɗɗo teddungal. Sa yi mi noddima, mi joƴƴinima, mi wi fi en ndaran kumpay kum ɓeyngu, ko jontugol ma teddungal ka. Kono? Sina ɗum miɗo wawno yewde mi waɗa piiji ɗi fof, mi ara minna ma hey. Joni ñalande kaari tel, e waɗa e pera fi ɓiɗɗo ma. Awa ɗum ɗon, on waɗi kono mi tawta, mi wakkilaki. Sabu ko bonnu ɗon kon kadi, mi humpaka e yigo lay e on jiwo. Mi sikku a faami. Mi faami. Ɗo ko Monsieur Dramé. Ɗo be mi toro on yaafiye, on yaafo ko goonga mum min bonni. Kono ɓay haɗa on yewtii lan, miɗo wi'ude so min waɗiri min moƴƴini, kono alaa mo faljata. Jooni miɗo tori on yaafiye, yaafoɗon yande fii Allah mi jeeji on. Bo bonna jeeja ɗum si ɗuuɗi haa ɗum wela accude fes. Awa yaafe. No anndi bonnereeji gon ton hiɗi weli accude, kono goɗɗi gono ton ɗin ɗon ɗi neeɓay ka ɓernde. Ɗum ɗon sifa ɗi pijuɗo min kadi ɗi nanngal lan, ɗi welata lan fes. Miɗo anndi on fuu si waɗa ɗum, anndi an a suusta o suka ma. Te, Monsieur Dramé, goɗɗo no heɓa ɓiɗɗo hula mo? Eh, awa mi fanki. Mi hulataa mo. Awa. Miɗo wi'ude ko moƴƴere men waɗi, kono ɓay haray on seytini, ko yon yaafo ko mi yi'i, min bonni kon. Awa jooni si o ari, ɗo mi wolande mo, wii mo, a yewtidi e am, min mi wii mi tawta, mi wakkilaaki, arrange on ton haara kanka, hewta Allah ngal. Mi sikku a faami. Awa mi nani. Wassalam. Ok, miɗo hari ko ma. Inen ñande ko yewtunoɗen ko. Yeemi sansike haa mi tawi mi waawaa. Jooni noon miɗo ari. So a jaɓanii lan, wonden ko maa ɗo. Wonden. Quoi? Binta, on inda? Wonden ko maa ɗo. Tu es sérieux là? Ah, kera yiɗaa. Non, anndi la yiɗuma, mais no créer lan problème na anndi. A ɓiɗɗo goɗɗo na dewgal woni hakkunde men, mi aɗa ƴettude mi waɗa ka suudu an. Kono faala e yaltude. Jiɗani se waɗi ɗum ɗo ko balɗe ɗiɗi. Ñande tati jama o ngande. C'est vrai la yiɗuma ɗum ɗon. Mais ko hana ko en duwaka wadde ɗum ɗon, malgré tout. A faami? Mais anni ma jaɓu ko mawɓe inni kon. Mi lawiɗi ɓa yeeri gila ɗe balɗe fof paaraade, a noddaari, a yewtaari. Lawiɗi mi hokkuma tan vraiment ya waaw miijitaade. Nder konko miijitoɗaa ɗon, sikkude ko réponse kelɗuɗo jonnata, haala ma hannde kadi ya toujours change haala ma kan haa jooni. Ka kon no faalɗaa jooni? E min ko mi faalaa ko mi haalaniino ma. So a jaɓanii lan mi wonden ɗo, kono ɓay a insisti, jooni problème alaa. Jooni mi nanay sabu miɗo yiɗuma, mi jaɓante. Yaa mi yombe. Ɓay ko ɗum ɗon faalaɗaa, mi waɗanante faalana masalla. En tout cas, min on ɗo ko fii ma mi woni waɗide, min mi yiɗaa goɗɗo. No fini? Alhamdulillah. Alhamdulillah, mariage on feƴƴi jam. A fini jam?